dara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ni idde mende lara ni galleji ni idde mende lara ni kalesi galleji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngimminen kongol jinabe umri ma wat ko balalum umri ma dal fo dalalum sabu ala ne wonta la jango warane ko yin man to da juro india ayo moro min naati haalde e makko noon hoore malande nofru malande futata koye hoore malande somo mala hande o ruttoto yo jooɗo sarak joom galle makko wona faami e moƴƴi mam haalde makko haalde e makko fewna ko podda fewnandemo ko so yiɗi wuurde yo jooɗo e galle joom galle amma ɗum ɗon Allah ne seedi so watti ko wayni komi kirsowo an woppaninde haala hirsude mi hirsat mo accaninde haala hirsude mo yasini o gacce mo tawi fawi yimɓeɓe so wona noon hande ɓeeɗo balɗe ko sehilam holno wayata so wona no sehilam oɗonno dal waɗi joni kam ñagotoɗen Allah walla en o yaha o jooɗo kono haala hirsude poɗɗa woppude haalde e makko koy mboɗo mooli Allah de ɗum woni haala ma min woni Allah mboɗo haalanma ko jinmi mbiya kam ma taw ko an woni Allah ɗum woni haala ma moƴƴi halde makko koy halde makko de halde majjum ɗon karmi noon yawa haali ko kalanɗa haala noon safarore ma yo haade hanine safarore hatta hanine koy saabu sinno safarore nde haadino e hanino yettota ko ɗo noon karmi haala makko ni somi haala ɗum ɓerdem de ɓula a suwa ko toɗa fof aɗa duga tan aɗa yetto kora koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe wima watto mbaɗaɗum toɗa foɗa woya wottere deƴƴa hankanti wona nani kam joni joni min e bamma mayram tinno ko gacca bojji maɗa e tokkitoɗa hoore maɗa jinmi ko dara kam mi darma mayram a nani joni hakkude me bammaɗa heeɗi komin kaldata ko kaldan me bamma ko foof koye noppima min mbaɗi aɗa heeɗi ƴeew joni noon min jeehi galle Jarga Sara min jeehi min kalde mabɓe komin ponno haaldude mabɓe ko ha Allah waɗi hen sutura min paamodiri e dow gueɗel hankanti sa deƴƴi sa woyi fof foti kadi an a fotino deƴƴude ni hankan taade no wonti hande ko ma duttitoɗa mayram jinnomi ko ballami nenam ko an tan wawi wallude
sa ummima joni jaha seeɗa bagage ma keddiɗo o pewna ha feewa sabu ɓiɗen so futuru ngo yewti ga jahowo sa yeehi kadi mayram yaaru sabi allah e nelaɗo mum jaara caɓiroɗa jooɗorɗa sabi allah mayram mbeɗa mi ɗo jooɗi e nder galle he wona anda holko jooɗorimi wasta ni taw ala aɗa andi mbeɗen ɗo muña ko ganduɗa hande yeehi ha ganduɗa mi wowti ɗum sa yeehi toon so tawi a jooɗima ma yaa ha allah itta ko mbiɗa ko gowa joom galle ma jooɗorɗa sabi allah hokkuma hen ɓesgu barkingo ko ɗum ñagotomami nenam ko heddi ko mbatta ɗo yaade nde dogane ɗum ɗo foof haydara wonani sonani ɓeydo tan bonnude indema ɓe kala no woori ɓe kala no worani min jonde jooɗimi ɗo e nder galle nde noppima mi wawama ɗum haalande hunde fof mbeɗen ɗo jooɗi mbeɗe muña wadde an holko hanma ƴewde yam mbaɗa no mbaɗmi ni muña nenam wallam saabu sa jooɗaki ɓiɗɗo ko wiyete ko hoore woɗɗa hen dande ɓiɗɗo debbo gueɗe mum fof goɗɗaki yummum kala ko waɗi wiyete ko yummum wadde an e hoore ma aɗa foti yurmorade mo ɗum sa yeehi ngol ɗo lawol jooɗorɗa sabi allah nde an mbaɗa wawa haaldude e bawol gandina min mi yiɗa oɗo mayram bamma sinno ko haaldede takanno ɗum jabde bamma ala fof ko majji hen kanko e hoore makko omo andi kono noon taade kono ɗum woni yiyande makko aɗa wallam nenam sa yeehi jooɗorɗa sabi allah mbasa leptude hoore ma leptora kam min ƴeew ngal ɗo piggal ngal o fiima jagguma fiima ha ɓanduma fof ha wontanma ɗo pawgal hay saɗa yaha tarode komin reggintuma mi nawma mata ana yurmaki hoore ma ne accu bejju ma mbeɗa mi yettoyoɗa wallahi ɓiɗɗo debbo woɗɗaki yumma sa waɗi ko moƴƴi yumma malama so tawi a waɗi ko gueɗe sukaɓe kadi yumma dañi bone saabu fof koye dow ma fawoto koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi e gokke kambode ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jarani walla na mayra manandi hande natteni encore waɗi yiiɗa garen haɗo galle damgal galle sayde eyyi sa yi gololi gara e mino jooɗi ɗo anandi ko pour comparam mi faala ande yo mayram ɗin ɗo simi waɗa ni han moƴƴara anka a faala en warde ɗiɗo gololi hey mi yiyanima ɗum pi kono hata komi yurmo ɓiɗɗo debbo an ayi mayram ɓandu hundu anandi hande mbi mi yanoro mi meeɗa yiide ɓandu wandu ni mayram lippama hey hatta o bammo ala hakkille mayram o bammo lippimo ko hay sifon o ɓuuri o wattu subhanallah ɓandu makko ni komi yurmamo ko ha mi wattu gorowo a sikka ko min andi on ñammi haalamno maɗi lukal ɗim nannoɗo ɗi melu no na lippe jam woni kono ko ɗum waɗi ɓari mi wawrano yaade ɓari ɓe yahi o ñalawma mi wara yaade jamma min gari joɗɗen ɗo ndaare mi yurmama mo ɓari ne bammu yo ko hande kam ko hande ran hande jam mo nabtambo ni mburbo walo yo sona hande a wona janggo te anandi baba o ko ngari yo taƴat ko hande mboyo ko hande ran ko hande min ko mi ganɗo aɗa andi Saydou looɓi loɓre mino mettawo ɓiɗɗo gorko nde mayram heeɓi haaju ta Saydou nangi mo affaire do ɓernde Saydou ɓernde mum nde no boniri ni e mbo woyi halde a nana nde ñande mbo yiyama e mbo faala wadde vengeance ɗum ko to yefu mate mbo addarani affaire o ngol ɗo noon ɓurta ngol ɗo taw nangi mayram sa moyraka ko fure mayram o na wudere futuran yaltinte nder ton mais ko fure mayram o yaltinorte nder suudu o min de mi yurma hawra kono min yurma o ɓiɗɗo debbo min de komi ñagoro Allah na yo mayram ar haɗo walto ɗo tan doga yalta kala no wanno ni mayram ngol ɗo si dogi ta ko dograk ko ɗon fure mo o walto awene mi falaka ɓe Saydou oɗo ɓanamo Saydou joni noon batten ɓaɗi mi hannde golol ɗi wari en ɗo no ɓaɗi ɓe ko ha joni 0 heure walla joɗɗe ko ɗo jotte ɗo ha 0 heure enen humpa enen woni rewɓe humpaɓe ɓe koño information wona humpade ko koni koye jurmara awa joɗɗe ko harin meɗe hono mbatten ɗum de min ko sagami anno yaha tara e jahano ɗaɓɓo e ndiyam ɓuuri en ɓurani ha garten ta wattu wari e wattu yona koye jawarde ne kala ko ɗum mi yawma ɗum en fatta ko ɗo hay soko 1 heure du matin sa
iyo ma ko min noddima e jiɗɗa ɓoye ndiyam anatanda Ah. par ce que 23 heures wona 0 heures joni wona so woni bammo mima bammo yoyo so wona hannde wona janggo te anani bammo ko gilɗi hoore ɗi si memminima rambo wawi wonde yiyajo kala ko janggo mais en patta seeɗa joni jottiɗen de aya ko kumpeɗa ko min ayno jahili kam min ko min noddima kono kala kam ɓuuri ka humpeɗe immoja en ɗum mbiɗo en jotta ko seeɗa e joɗo ma gololɗi ɗi gara e jaahi sode ndiyam golol ɗi mbaɗi natan to woɗɗi ɗo aya ngana huɗa anga wi ko ɗeɗa hakkude kalma tuba Asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi he galleji Hono wayi a wata nan ɗumante hande ara kam wiya no hono waɗe hey mi aluma noon ko information mi addanima nanti he mi aluma o information ko information waɗɗo important de ko fi mayram noon a ganda ko wona mi andina mi lamdornoma min de komi nanu de komi nanu mi yeehi ekko komi nanu nani mayram ruttiyo ka galle gorko makko Rutiyoro ka galle gorko makko comment ça galle muudi makko baba makko nabi mo yeehi de ka fala fetinkinade jenabu walla an ko honɗon probléme ma komi walleten komi haalanma ena hoɗo a borɗa kam hoɗo waɗi Mayram eyi imo yasan wayi imo yasan ɗo baba makko nabi mo ɗon o woti galle gorko makko mi haalnama noon sam wayi e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima siñama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani galleji Je te sens un peu absent. What do I Haydara. Haydara, Haydara. tu es un peu timide là. Mais wana jarmar. Hal nam tan ko woni. Ben, je suis dans le noir. Je sais pas comment faire. Explique-toi. Je suis dans le dilemme. Dans un dilemme. Je sais pas. Hal nam exactement ko wadi. C'est juste le travail. Ça me travaille beaucoup. Et toute entreprise auront à demo implanté. Voilà, route à j'y pense, mais je ne trouve pas une solution. Au bout de mon encore, c'est une chose que je ne ferai jamais. Et tout de mon le njehel, galle kawa mudo. L'union ngul dañ ko halem, ko wonde mota. Je suis en train d'y réfléchir, mais je n'arrive pas à trouver une solution. Je sais pas. Galle kawa comme ça me roule dra. Te an so wour, so me wour. Mo patama go. Ça on a le jom soudam ya wonta go sax ne wonta jom soudam je sais pas D'accord. Nani ko kalda ko. Te nak ko e nder aduna non. Kala nda problème wodi. Solution e jogi hen. Yana di non. Min mi liggaki. Min koy galle e ngol min no topiro galle. Kam woni gaddo wano mi joma galle. Si a liggaki ko horo jare, horo pare. Donc la seule solution, c'est que tu retournes à Ourossogui. Et moi, je reste à Kolda. D'accord? tu vas rester avec lui. Mais le temps que tu gères tes problèmes de business, ton travail, c'est le plus important. En plus, moi, je vais donner les grandes sœurs à moi, belle-sœur Rogi. Comme ça, moi, arrête de galérer. Le temps que je règle la situation, dara hono waro warede régler si ko addat ka wala ka accat dum ton, je sais pas.
ndara dal karan ko hoore ma wadde arrangé ballodiren hen ko ɗum addi gonɗen couple di Non excuse-moi. Moi, vous demandez à go. Ce que tu ne peux pas comprendre. Oui, je me suis dit que je ne peux pas l'accepter. Quand je suis allé, je suis allé à la gor, ma très chère. Rugi, ou de galemon, ou de jom galemon, aral or. pourtant ɓe calta ko ɗon Cocoro en non. rugi no jogii cukaale mo wawa addude sukaaɓe ɓe mo wawa haaldude e rokka kalan rokka ara ɗo galle o no yaaji Je vais trouver une solution. T'inquiète surtout pas. tu penses Non, je vais trouver une solution. T'inquiète. Je vais réfléchir. d'accord si tu le dis Je vais trouver une solution. Si on a... haɗum fewnanma atani Anemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi ko ke kambade min ko mi subi ko fi Ndari fo mo ngoro ma dilla dengai binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko mi hidi ko ke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala dengai binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadi teddinen kongol jinnaɓe hadi gimminen kongol jinnaɓe kombo wima watko mbaɗa ɗum kombo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala jango wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heñorama mi hufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma gañami ɗum gila hanki o gila hanki bamma ko natti ha mbo yorrima aduna e juude mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko mi yiɗi ko fi Joni noon? ala hadde ngay binomi kono an haajo ana ɗo dari wona mayram dari ɗo de ko min nene ma dari ɗo nan ganda ɗum o wawi amma koye basal baaloɗa sikko addiroyat ɗon e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi jantan e tati wona kam haaldemi fanoma haalande mottari maɗum nabini ko suuduma to furi ha mottoyɗa anani Boy, mi ñalaka. hono woni ɗum an mi dartinike ma hanki ko ɗo mi defi mottari nawi ɗum ko suuduma ha ñoli a ñamani hirande nden kadi idem ko noon waɗɗa a jamani ñamude Kenan mi ñalaka. a ñamata hono hattama ñamude awɗe balɗe fof ko wonɗa ko ñamude Kenan merde. he Fettie way. Alori kam mi ñalaka, komi mi ñalaka. yennata Timana kan do. komi yennata aw fado Ñamani mi ñam.
nene no ni ɓiɗɗo ma ko annduɗa ko meeɗa wadde ko ɗum hannde tati waɗi tati komo yennunan hannde komo yennunan fii komi haali mo yomi yaha mo wottoyo mottaari makko no ka nder suudu mo yennina o innam merde fichier an tuma kuɗɗuɗa ƴettade tati ne mo wi kam no mi ñaami bo mi haari bo abbi mbo leɓa lebde dow fi ñammiran taki ana mbo ƴatto ɗum ko haaju ma si a ñamani han wona to reedu ma to ɓatta ko nafi goɗɗo yo am ɓuuri ƴattoje a fuɗɗi ɗum hannde no hattu hannde wata mi nantu ɗum he galle am sabu an ko gonduɗa ko hay goto anda ɗum a faala han noon wontu malayka taw a ñamani meeɗa wadde fii debbo watta ha yennano o probléme ji mo kañ andi jet to suudu e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓi ma si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɗi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi kadi sika gorko am wuɗɗorde sika ɓiɗɗo bamma wuɗɗorde sika ɓiɗɗo nene ma hande mi waramo si Allah jaɓi wuɗɗorde bimi tati wuɗɗorde bimi sika ɓiɗɗo bamma wuɗɗorde hande mi waramo pat hande mi waramo pat hoto tati woni halbanteɓe onon gonɗon onon ko halbanteɓe onon omon pifami onon pi kon halbanteɓe ɗum wuɗɗorde hokkomo ɓiɗɗo bamma ko o ko ni foti yaade ñomoro ɗo ñomade hay gorko mo wonani o ko ni foti ɓorni tuuba ɗo boppe omon kalbante a onon ko on halbanteɓe molnaɓe an ano heewi haala mino heewi haala nomo wuɗɗade o kam hen min mi saɗaka e ɗum de ko gonduɗon ko immoɗo a saɗatake ɗum kay a saɗatake ko ɓaɗi ɓiɗɗo ma ayida min bonde mon nede nde gonduɗon de min min tawi haga nder galle am ga ano yita ko ga ƴettoroɗa siko tawa ɗum horo an min waɗi an nene ma ara ɗo ƴettomi gara ɗo ƴettoɗami ƴettoroma ha bimi nomo wuɗɗade daran onon ko on cagaji onon ko on yimɓe bomɓe onon ni saare kon peyandi kon bomɓe onon yaltu galle am mi yaltani mi yaltani yaltu galle am o kon buwaɓe kala wona nene ma ari ɗo kon si on denaki kam man taw on denaki kam ko gendarmerie naɓammi on onon yaltu galle am min waɗi bimi yaltu galle o nombo yaltu arde yaltu mi yaltani Seydou yaltu galle mi yaltani nomo wuɗɗarde Seydou yaltu galle am dara homi wat sambo onon ɓe halbanteɓe yaltu galle am buwaɓe onon yaltu ana o naɓi debbo ambo no yaltu arde ɓiɗɗo ammo ala ɗo mi yiyanimo yaltu galle am kanko rigi naɓi debbo ambo yaltu galle am o ala ɗo mi yiyanimo ɓiɗɗo ma ko guyo wuti debbo am no yaltu arde siko galle gorko am o onon on keewi bone onon keewi bone musiba yaltu galle am o wiɓeɓe bujjonde bujana no mbiyon yo ko goɗɗum bimi yaltu yaltu no yaltu Seydou yaltu galle am yaltani mi yiyanimo mi nanani mi rentaka mi warama ɗo jonjon lemma ɗum ɗo min mi andigi memama si Allah jaɓi han no yaltu Allah noyra ko ɗum ay goto min arandi hoɗum si Allah fulam ɗo jaɓi ɗipi galleji ɗo mi muroroɗi Allah simi yimo ha mi waranmo ƴakkoymo mi waranmo ƴakkoymo onon goni buwaɓe onon si a yimo a ƴakkumo onon goni buwaɓe baridire ƴakkiliron yimɓe bomɓe gonno onon yaltu galle am bomɓe onon bimi yaltu onon on lori bayi ɗo no onon on lori onon on famille on lori men jemma on lori men ñalowma men korima heɓde hayɗo men ñaami mi waranmo tan gandi mi waranmo onon on tampini men kam ane nene ma poti yimɓe puyɓe Allah fulan ɗo jaɓi mi waranmo pat mi waranmo
jangde ko ndem nana biruji mi anda ko hondo waɗi hoɗum waɗi kadi si wona tati han hon tati waɗi Seydou ari ɗo joni de arde e sawru muɗum ɗo seeɗa mo lippammi honɗum e min wima noon mo lippama an ko ƴattoje ɗe nanɗa ɗo ɗe pi ko Seydou ƴattotono kam nin ɗo hari ko honɗo mo waɗi hono tati waɗi ha mo yiyamo ari ɗo mo ƴattotoma hono tati waɗi tati kam ñande wo ko he wadde woni wiya ari mayram dogi honɗum ko kamɓe ñaade ɗo ala ni ala na ko kamɓe ñaade woni tati kadi nantodirtake ɓen haali ha men ŋooɗe mayram bimbi mayram ñalorma minde mi jaahi mo wartene ɗo mo wartani nene ɓayde tum mo watti mo wartene adde a haalnani kam jam mo nanta haala mo wartene e jeyna ba nene accu miijogol ngol nani ɓayɗo no a waɗi ko awɗa ko a haaldi e tati mo jaɓani nande accu yandi accu haala fotuno hono wawɗa wadde honɗum nene accu miijogol ngol a faami ko waɗi ha kene ayno tati dartodittaki ɓaten haali ha en ŋooɗi mo jaɓani accu no watta accu miijogol ngol nde yidde men nde laarani kalesi e galle